Assalamu alaikum bandiraabe yeboobe windere TV on calminaama onon kala e mbaadi kuptidindi caggal calminaali ko yettude Allah e juude annabi sallallahu taala wa sallam e yettude jinnaabe men kambe tigi ngoni sababu godal meden e njurima Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu non tigi kadi njuroten akhlu bayt rasuliyan sallallahu taala wa sallam ko wona dum ko yettere Allah tigi e tawtarede hono dimanche eden gandi kala dimanche e odo saha émission meden fodde taw walanto on dum ko musiba debbo mo hor fonde ci libu muy njaabi émission meden fodde non hande ko ko ari en arde e machallah joni jon e kodo jontado woni arwa Mamoudou Racine golloko konko hande tigi woni kodo meden e émission meden windre TV ala no batten min calmini ma arwa Mamoudou Racine de calminta bandirabe yebobe windre TV ha tinti non e émission meden fodde Hey, assalamu alaikum mon bandamen bibbe fulbe fulabe barke be salmini dum me jurem mi nyaagi ma duwa minen de duwa cagal na jettuden Allah ne laar mu jurde Muhammad ya Rasulullah en jetti nene baba no biida ni miraagi lam kono kadi en jetti tawabe galle be woni miraado modjo teddudo woni Umar Doro kumi e wondude kadi e miraagi lam Ummu Si odo saha joni hol jabbal ma ko fati e développement e holto puddida wadde développement di do duggi ceketidi en nati ganduda e faade ko fati développement ngam yidde darnde meden wallude bandiraabe meben wonbe gaay Senegal be ngala doole eden dillay di don de don pelle ko non tigi eden dillay den don pelle holto puddida wadde den don balle ko fati e développement do e Senegal ko mbere ko do e Dakar wala taw ko diwan men foot puddimi de puddimi addude balle de puddurimi ko wendu ali do jibinaami do babam jeyaado don puddinomi addude balle balle de non de kaadata tan e wendu ali e balle de ko ciari en kanan dum tan e diwane goto holno sifirino balle de gaduna daade tiagal ko neddo way wallude bandum en e miijoji meden jiya bandiraado miskino balla dum itta jawdi ma ndokka dum miijo arani en wadde ganduɗa pelle eɗen ñaago tubakoɓe eɗen gadda ɗo rawane noon nde garɗen ɗo koye mois de janvier puɗɗorɗen fof ko caggal nde garɗen nde ko addude lampaji solaire eɗen nawa ɗum e guure fulɓe ganduɗa ɓe ngala ɓe kura yettaki ɗumen pour yidde wallude kureji meɗen aynaɓe wonɓe ladde addande ɓe lampaji solaire ko wona ɗum ko e masiŋaji diabete ko fate safara nde tawno cellal ko afgal développement min nananoma ko hen min jiyanoma kono joni ille ka jabbudo jabbal gongal woni ko fati e politique hol fayde modon ay mumiñam namde mamam kadi ko labani sabu dillan non koy affaire développement tiagal mudum gandurem dirme miñirado mojjone teddudo ne wiya Daoud Moussa Dia ne tawno hunde fof ko sabu wadi sababu iwi akunaame Daoud wirne tango e on saha ganodirme Daoud noddimi galle mum notimi dum invitimi noddi ganduɗa département Kanel fof wannimi hirande yimɓe men hewɓe tawtorama hen kadi waɗi seedeji e on saaha noon nannimi ɗum nanni jeyi sababu nannimi politique kadi ko wona ɗum ko kala hande gollal ngal jeɓɓata il faut yaada e politique saabu hayso ko e nder galle ma tan gonɗa ene yaada e politique par ce que politique wonko wallata saabu sa addi ga gueɗe sa yaadani e politique yahata saabu finde mum haynde min gaddi lampage solaire ɗi ko Allah ene laaɗo mum ko kanko walli min haa ɗum yalti poor ko noon tigi mbaɗa sikki tan ene waɗi mouvement uji ɗi ngannduɗa aɗa jogii ɗum kono so tawi ko pelle whatsapp walla taw aɗa jogii mouvement mo ngannduɗa ko mouvement tiɗɗo ko holyon mouvement eyyi enen ngal jaɓɓal en jaɓɓano sosde mouvement ko joni jiɗɗen wadde mouvement meɗen taw kadi ko mouvement mo jaaduɗen e bandiraɓe meɗen jogiɗen ko pelle pelle ɗe noon alhamdoulillah eɗen jogii pelle ma won sappo e ɗiɗi fedde mawnu nde wiyete ko fedde Daoud Moussa Dia pelle keddiɗɗe fof sappo e goho fedde ko fedde arwa Mamoudou Racine yiɗɗe arwa Mamoudou Racine kadi ko yaaduɓe meɗen kadi ko yiɗɓe en kolli en kadi mbaadi ene jiɗi en won hen e guure kadi en jettima hikka Fouta teddule mawɗe mbaɗama hen yidde kadi hollama hen taw ko wonno nan Allah ha wonti yeeso no kodda hewno wiide ni jaaɗen jiiɗen jomumen ganduɗen caɗele mumen eɗen jeɓɓi kadi yidde wallude ɓen
mouvement mu jogi da ko mouvement politique wala ko mouvement développement jogi nañ ko mouvement développement joni na nit wadde mouvement développement plus politique plus politique joni hol ko ni fandare mouvement o do saha joni fandare nan hen politique fandare mouvement o tan ha hande ko yidde wallude e ganduda ko faté miskineɓe meden sabu no mbino mami nan ni mbi mami de min dañi balle français ko Daouda Dia walli min ha balle de jalti nde ko non daayde Daouda yabata ko jabbal politique e jabbal développement alay sago enen na jabbidene makko mbaawen wallondirde makko kala ko min baawi addude so min naataane politique ne waawi dum bilorou min ga dum wadi non jogi den jabbal enen sansu de jabbal il fof nanen hen politique sabu hande e yettima e aduna hande o Oumou Sy ka wallata mi walluma kon nono tigi o do saha joni holko woni projet ji ma caggal ne jidda sosde mouvement e mouvement holno wiyete mouvement o wiyete ko mouvement jabgollade nde tawno kala ko jiida e aduna ko gollal buri e holko saabi jabgollade nde saabi jabgollade nde ko sa yihi a dabbi ngalu a addani bande en jidda ko bande en be yobe jab liggade sabu da wawi yaade dadda ngadda ndokka joomen nyaama dum gayna wala jogo dum dum gasay juude mabbe ngarta fere be cakka juude mbiya ngadde non taki jidden wadde mouvement o jam gollade o taw kala ko bawden addude ko faate rewbe ko liggoto rande tawno rewbe ko miskineebe ma balle yo taw rewbe be ne kadi ene jaba liggade bade en participation mumen ngam liggade sabu ngaddirten enen ko sabu yidde e sabu njirum yidde wallude bandiraamen ɓe ngala mumen en ɗaminaaki kadi joomumen enen mbiya ɗumen mbaɗa rem peccen ala ngadduɗen ko yimɓeɓe liggo goto fof heɓa hen fodde mum neɗɗo fof sa finata jaaha ngawanamo liɗɗi dokkama eto walludemo kollamo no liɗɗi ɗi gawrte taw mo wawi awande hoore makko o naftoro kono noon tigi caggal ɗo mouvement o mbiyete ko Sénégal fof ndendi poti hen walla ko diwan ma o tan woni diwan Matamo ala mouvement o no jiɗirmi ɗum ko mouvement ganduɗa développement Sénégal fof o ala tan to haaɗi kuma jabgollade ko ɗo base o jooɗi e Dakar nde tawno taki en wadde ɗum ɗo e Dakar ko ɗo woni tufnde nde heddo noon kala wuro walla kala département mbaɗen toon selline meɗen ngam liggodade e ganduɗa e golle ɗe kuccanɗen ɗe ko noon tigi mbiyete golle ɗe ade ɗamini maɗe mbe walla ala eyyi golle kam ala hen beɓɗe heddoto hen koɗe jaɓɗa jaranma hunde mbawa gollade ɗum kono golle ala hen eɗen jogoni hay kululi wonande pelle ɗe kono eɗen gandi kam wona hunde wemde kono noon eɗen ñaagui kadi bandiraɓeɓene so ɗum waɗama ha gasi yo bandiraɓe e koye mumen yo jab nangude hen kono noon tigui arwa aɗa jogui groupe aji nane e nder haalama minen aɗa wiya aɗa jogui groupe fodde sappo e ɗiɗi manda ko sappo e tati walla sappo e nayyi e groupe groupe aji holno lirduɗa ɗum e holno jirɗa ɗum groupe aji ɗi joguimi groupe aji whatsapp ɗi ko gam sa yi joni mbiɗa wiya mbiɗa waɗa mouvement ko pour hamin mbawa dañde cuddol nomin liggori sabu groupe aji kewi whatsapp ko jam hiire mon jam ñalle mon addude hen tan jalni perda tama perda collection ma e on saaha noon en miccindima yo groupe aji ɗi yo wonkuɗe jibini ndendinen ɗi mbaɗen ɗi ganduɗa mouvement mbawen liggade taw ganduɗa ko boni foof eɗen daña hen gartam groupe aji ɗi ndenda mbaɗen ɗum ganduɗa comme no gallol gotol enen mbiyata dendal gotal mbawen wadde ɗum mouvement taw mouvement wonko jibinta taw wona tan jam hiire jam waali ɗum nawata groupe ewa ko wona ɗum ko eɗen gandi mouvement ma ene yaade politique mbiɗa joni oɗo saaha joni hewɓe so tawi a wi ɗumen politique tan hakkillaji mum ɗe ene mbawi ñawde nde wonno eɗen mbiya politique so tawi a nantima hen tan ko hande tan janggo nanɗon fawi joni an holno paliɗa e mouvement ma wawa yarude yesso ɓe mbawa liggade ɓe mbawa jabde koye développement mbatta taw politique o ala nawde ɗum hen ɗum holno sifotto kala posdemo on ɗon question holko mbiyata ɗum sabu politique o oɗo saaha joni yimɓeɓe ne kuli ɗum no fewi eyyi mi nani namdal ma kalɗa koko gonga yimɓeɓe puɗɗima tampude affaire politique o nde tawno kala kaɗa gollo yo wat gartam woni hen ɗum hulɓini ɗumen politique noon bonani politique koye comportement neɗɗo tan neɗɗo ne waɗa politique taw neɗɗo o ko timmuɗo neɗɗo ne wona e groupe whatsapp taw neɗɗo o ko timmuɗo so neɗɗo noon yiiri mbadi nde timmani tan kala ko golli timmata affaire politique min yiyandam hen tan ko hunde wande fayida saabu ko gollal
kala kadi bawdo nangude politique yo taw nangirdum kadi ko hunde wande fayda sabu kala kala nangir hen no potirda hen.